Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti kadi e windande men hande. Hade men jangude aada men ko reftade ha gaynen nde puɗɗen addude men hesere. Ko yiɗum ɗo ko jangano, ɗum ɗo fof ko jangano, ala ko woni ɗo ko jangano. Ko ɗo noon gandata dahamme jangde. So waɗama ni ɓe mbiya saredu, wonno jangin ɗum. Daredu, saredu, ayi ɗo ayi toɓɓe ɗe ayi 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 ɗum joni a andi saredu so adima hakkunde sara. Ɗo a andi daredu so adima hakkunde sara so seridima. Ɗo o holluma so adima e hakkunde nande inde saredu. Ɗo o holluma so wattinima e bindol serindima nandi inde saredu hoccuɗo. Ɗo o holluma so adima e hakkunde nandi inde daredu. Ɗo hokkuma haalande holluma so sakkitima serindima nandi inde daredu piccuɗo. Ɗo o holluma saredu piccuɗo, daredu piccuɗo. ɗum ɗo tan janguɗa saredu piccuɗo e daredu piccuɗo. Ko heddi ko jangindema hen so adima, so woni hakkunde, so woni sara, serindima. ɗum ɗo tan woni ko jangunɗa ko. Joni noon natanen windande men hesere. Hande eɗen janga ko wiyete ɗakoyngal, gadden ɓalejo. Hay so waɗi ni ɗakoyngal, so waɗi ni ɗakoyngal, so waɗi ni ɗakoyngal, waɗi ni ɗakoyngal. Wadde ɗakoyngal waylatako ni tan wayata so adima hakkunde sara. ɗone ko ɗakoyngal ha joni. Ayi ɗakoyngal ayi ha joni. Ayi ɗakoyngal ayi ha joni. Ayi ɗakoyngal ayi ha joni so adima hakkunde sara. Joni noon holtoɓe certi mbiya ko ɗo. So wayi ni tan ko ɗakoyngal. Ɗo woni za, ay za onani za mbiya koyngal. Ayi ɗo mbiya ɗa ha gayna mbiya koyngal. ɗo no mbiya za woni toɓɓere nde ko za, za mbiya koyngal, wona za koyngal. Ayi ɗo no mbiya ɗa ha gayna mbiya koyngal. ɗone gara toɓɓa mbiya za, za ha gayna mbiya za koyngal. Ayi ɗone mbiya ɗa koyngal toɓɓani ko ɗa koyngal wiyete. Toɓɓa toɓɓere mbiya za ha gayna mbiya koyngal, wona za koyngal. Ari ardi ko ɗo windanema haaɗi hande. A faami? So adima hakkunde wala saha noon jiya waɗani. So adima hakkunde waɗani sara bindol waɗani. Faami? So serindima waɗandani ko gotum. Joni noon pawaɗo ɗakoyngal so adima hakkunde bindol, ɗakoyngal so serindima e bindol, ɗo so woni sara bindol, ɗakoyngal ala mo wondi hay gonga gotum. Kadi ɗo tan woni ɗakoyngal ko jangete hen e hewde ko ɗo haaɗi. A gayni ɗakoyngal ma an kadi ko jangete ɗakoyngal a gayni so adima hakkunde sara serindima. Ɗo noon ko gotum. Ayi ko gotum. Ayi ko gotum. Ayi ko gotum. Joni ɗo ko ɗakoyngal, ɗo ko ɗakoyngal,
ɗo ko ɗa koyngal, ɗo ko ɗa koyngal. Toɓɓere nde noon wi'i ɗum za koyngal, za koyngal, za koyngal, za koyngal. Ine nde waylaki. Ɗum saabi noon hande windande ma e hewde ko ɗo haaɗi. Ko ɗa koyngal tan e za koyngal jannguɗa. ɗa koyngal e za koyngal ari ardi. ɗum ɗiggi tan a serti e majjere ɗa koyngal, a serti e majjere za koyngal. Deftere nde dow ha les ko jangete hen e ɗa koyngal e za koyngal ko ni foti. ɗum no jangata ɗiggana. ƴettu kuɗol ma e karne ma mbañitoɗa janga ɗigga, a saggi ƴeew bawɗo sara ma holluma walluma ha jiiya lawol. aɗa walluma noddu en 00221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya wasa mo saggiroɗa a sagga en ɗum jirmi. yo Allah wallu kadi yo Allah newnu alade en ko musidɗo mon guila mum saabu Allah. Yaya Li ko Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina. on jarama. Wassalam.